aɗa hokkude piye so yange waɗama ɗo aɗa hokkude piye so sehila may kuutinɗo aɗa nawnude ɓuyde wonnawa kaali wonnawa tangi mbiya a ronki wadde projet wuro mon to. Je pense que c'est un problème de communication. Je pense que c'est mon avis personnel, hein. Je pense que haaju men wonani hen ko joni haaju men wonata hen nde tawno e gandi nena bona neɗɗo yo fewju hunde gila bonani. Les Chinois, qu'est-ce qu'ils ont dit? Je suis d'accord avec ce qu'ils ont dit. Wande, exige beaucoup de toi-même et attends peu des autres. Mais moi, je dis exige beaucoup de toi-même et attends plus rien des autres. Moi, quand j'étais en Afrique, je pense qu'il y a une différence. J'ai une quoi, sotavi on bâtit hakillaji. Sotavi on bâtit hakillaji de. Ça y est, diwan bakel, tamba, kan fois à benefon. En plus, quand on a mon nada, ils ont compris le système. So tawi woni kanko a jibini ɓiɗɗo neɗɗo wiyaha yo yiɗɓi oto neɗɗo wiyaha oto yiɗɓi ɗum kono yew oto bonande de artu e ma nde tawno nous on a l'habitude ko so neɗɗo tawi jibini ton ɓiyum jogoɗa ɗum ha mawna ha heɓa tonto ɗum foto ko an jogini ɗum wawa liggade. Ayi le jour où gaddata France nde so ay ɗotono gomoto. Pourquoi? Parce qu'il n'a pas l'habitude de travailler, il a l'habitude de rester à la maison. Wonde aɗa hokkam tan omo ñaama tan en wiya wee ko ɓiyo dani ko bewnaɗo dani c'est normal. C'est pas normal. Nde jaara ha mbaɗa réfléchir ha ganda han kadi mbiyaɗa ɓe ƴewn ɗum feere tawan boni neɗɗo heɓata 30 ans mbiyaɗa ƴewn ɗum feere kañum foti ƴewande hoore mum feere. Je pense que le problème il est global. Je pense que le projet wadde projet je pense qu'il weeɓi wondi tan ko en ngala pellitan c'est-à-dire problème de communication. Tout le monde est dans la famille, elle est mouillée de famille. Côté qui a du projet, elle est dans la suite. On côté tout bas, du qui a un bibi de étalon, qu'on a du projet, elle est toute famille, on a un projet, aïe, il bouille un côté, et périsal. Comme lui, il y a encore, comme il a midi, elle est midi, à tout moment, elle est barrière de faillir. Comme il a midi, à tout moment, barrière de faillir. Pour côté qui a le Sénégal, pour côté qui a partout en Afrique. Quand il bouille un jaoui, qu'on a qu'à ben lundi faillit, et lutte, il faut milliardaire, et noyau de faillit. Ça remonte Je pense que c'est un problème de communication. Il faut qu'on communique avec eux, il faut qu'ils travaillent. N'est-ce pas dans ma case, yo ligoro. Parce que on est en Libye, wala Libama, wala Mini, Kali, Sera, Bida, Dunda, Funiro, Identisema, non Yoborda, Dia Côte d'Ivoire, Balitorda Allah. Ya after wona galle wonɓe galle ɓe enen ndaara ɗum an aɗa woni ɗa gayen a wawa juge an a wawa toppitade ɓesmuma ga yobde ga loyer ga ñammide ga suhaɓe ma nodima école e andude holko kewi Afrique ala a wawa ɗum neɗɗo ala oɗon haqqille kadi ala oɗon mémoire wonɓe fof ɓe ene ndaara ɗumen ƴewani an no tampirɗa ndani haɓe gaccir ɗum toon noon enen eɗen keɓa ga eɗen mbiya wonde holno mbaɗirten feere ha mbaɗen toon projet tiiɗaani tiiɗi ko pellital so tawi eɓe kaalaniɓe goonga tan projet e ɗe mbaybattude men. Il faut qu'on soit unis, c'est un noyau fort comme on dit. Si tu le fais tout seul, tu n'as pas de crédibilité. Il faut ndente ene fof kala neɗɗo goonga mbaɗe toon projet temedere mbawi gooto temedere so kaali neɗɗo gooto o jaɓat tan walla o feere makko bona. Jarama man awude ni yanda jarama no feewi mam tigi mbaɗo jewte mbaɗɗo fayde e radio tigi ren so payen to sadama ngan bisimilla ceerno Sada. Eyi ko ardi fof ko salmindo mi salmini radio ji ɗi fof en calmini bandiraɓe heɗotoɓe haalir kalirde de haaɗo hattano haaɗi haala ngattu ɗon ka waɗi fayide kadi ko foti haalede oɗo saaha e oɗo yontamo kawruɗen ɗanngal kala ɗo jiiɗa ɗanngal adi ɗum ko geɗe ɗiɗi wonande ɗanle ɗe kaaleten ɗo so haali français ɓe mbiya politiquement socialement jaafoɗum kono jibini ɗanngal ko politique gonɗo tono e nguura gonɗo tono ko ɗum jibini ɗanngal kala mo ɗannotoɓe maayoɓe laaɓiɓe fof ko ɗum jibini ɗum joni so a immima ɗon hol sababu taati ɗum ene woodi e leydi e holno yimɓe ɓe jooɗoto holko joƴƴinta toon neɗɗo ɗum ko namdal joƴƴinta toon neɗɗo ko sa ko
sa yonti jangude janga sa heedi nyama sa nyawi cafroda mbawa fewnude hoore ma fewnude ɗum mbalɗa e ko e haajuji ma e geɗe gonɗe toon ndema gonka toon ka aw wongo toon ngo liggiyaji gonɗi toon ɗi ɗen ɗon geɗe e neɗɗo jogiiɗo sukaaɓe mbawa heɓde ɗum a wawa wadde ɗum toon e liggiyaji liggireɗ toon ɗi e ndemaji ndemireɗ toon ɗi joni sa wi yimɓe ɓe woto ɗanno holto pawataɓe sa ƴeewi tan dans les régions men o Fouta o dans les vallées wona ɗon tan ko Sénégal fof mi hokkat yeeru tan ko Sénégal fof kalta Afrique fof mi kalta sa yiɗi sa ƴeewi tan sa uddi poste uji maɓɓe hannde a uddi fax uji maɓɓe hannde fax uji garoji ɗi est ce que jeeruji ɗi no goota est ce que maadi no wona toon est ce que aɗa yiya toon mahowo est ce que aɗa yiya toon prix firti ko koɓe liggoto toon ko hokkani ɓe e ɗen ɗon geɗe donc alaa sago ɓe ɗanno feere wonde pour ɓe mbasa ɗannaade ko alaa sago politique Afrique change laamuji ɗi change politique goɗɗo toon o to baŋnge ndema haralleɓe mbaɗe heen par ce que ɓama ko wayno sayeɗen jooni gila hedde kono ɓuri duuɓi capanɗe nan ɗon e ndeer diwanuuji valley fulo fo kono yimɓe remooɓe toon ɓe remooɓe 0,50 0,80 ndema ɗum so arini a gasni daña capanɗe sac tawa ɗaɗo yoɓa ujunnaji capanɗe nayi ujunnaji capanɗe jeegom tawa a soodi ɗum maɗo ɓuri heewde ko e tawi maɗo ɓuri heewde ɗum ɗo maɗa alaa sago laamuji men mbayla politique gonɗo toon no baŋnge ndema ɓe gadda haralleɓe taw wona tan wadde aménagement ɓe gadda haralleɓe ndema no fotiri ha yimɓe mbawa dañde geɗe mbawi wurde hen de alaa sago ɗum ɗo foof change so ɗum change ani ɗanngal en mbawa wiide ɗanngal yo natto koma politique gonɗo toon o change komo change yimɓe daña no guurdi toon nde mbawa woppude ɗanngal e min ko noon wonno jiiri mi yiyani par ce que ɗanɗe ɓooyi yimɓe ɓooyi mayde ɗanngal sa ƴeewi après guerre sa ƴeewi nawanoɓe tout ça yimɓe ɓooyi mayde ɗanngal ɗum fof jibini ɗum ko wasde wurde e leyɗe wawde wurde e leyɗele ɗe jibinaɗe donc changata ko politique o par ce que min mbaɗi hen min mbaɗi dente kewɗe ko fewte ndema e a e fof tout ça kono yahani hay tan eyyi on jarama hawnaki Martin sen eyyi wadde hade meɗen ruttade to Amadou Boukary ma mbiɗa won ko jiɗɗa jaabade oɗo ceerno Mamadou eyyi wadde min kaltata wadde en jinno yafuɗon kam en jinnomi jaabaden tan ko gonga noon ko mbiɗɗa ko wonde neɗɗo kala ɗo gonɗa a wawi wiide wonde aɗa heeɓa hunde tan mbiya sa yen keeɓa hen jaam ene wonɓe ɗo ɓe ɗo joni ko ɗo e fonko gonɗen kono noon en keeɓa hannde liggoɗa janggo compte hama coupé neɗɗo jooɗo en plus gonɗo Afrique so wimi ana jam kaali hay sino ala hen ɓuuɗ a waɗan feere fof no mbaɗɗa ha nelda ɗumen ay ko ɗum ɓuuri muusde ew ko ɗum ɓuuri muusde neɗɗo wawi wiide tan aɗa wona toon nde ndemɗa fof aɗa daña ala hannde daña janggo mbasa hay enen ko ni gonirɗen ɗo en neɗɗo jo waɗe ɗo hande embouche janggo contrat ma itte tawa ala hay ɓuuri kadi aɗa wurna famima gonɗo ga aɗa wuur kadi famima gonɗo toon hay goo nen noddatama téléphone jiyami ala ɗum a susajude noon ay ko ɗum ɓuuri muusde il faut pas men enen musalla mo keɓɗen ɗo ɓe keɓani musalla feccere mum ayi joɗoɗa hannde jaltinda e appartement mo tawa ala ko gonɗa kamɓe ko boni ko fof ɓe jigiɗo ɓe mbayra ɓe jigiɗo ɓe ñaami ay soɓe goyi tan ɓe noddi en neldamɓe nde ko noon kamɓene yoɓe nganndu ɗum koye aduna woni neɗɗo dañan hannde tan janngo wasa neɗɗo wawi wiide tan ene jogo kaalis e wonde hannde min fof tan yomi dañ hannde welat tan janngo metta ay ko ɗum jeerinkoɓe ɓurdi dane e mayankoɓe ɓe ɗum alay sago tu dois faire face à ça a ala ko mbawɗa hen ɗum a waɗa je pense que enen eɗen jogui oɗon probléme fuurankoɓe ɓe taajde tan ki eɗen jogui ɗanniɓe wonɓe ɗo e fon a ala droit tampude si aɗa jogui droit tampude neɗɗo fof ne jogui droit tampude neɗɗo fof ne jogui droit tampude yoɓe gon toon koɓe nelda ko ɓe mballitoro hande welat tan janggo metta koɗa ko noon soɓe mbetta ko noon Allah noon e wonde moƴƴo aɗi wononɓe toon ɓe tampani enen jañi ñin fof tan woni tan ko junne mbeyite mam jarama no fewi alo yeyde ceerno Sadio en goppat konngol ngol rutto to nde wonno ko yewte kadi rendade peccat no mbiɗa ni aduna ko tuuba piyo ɓuuro no tan wona ɓawlo wadde ceerno Amadou Boukary konngol arti to
ɓe jarama kamɓe ɗiɗi fof en jetti hono musidɗo meɗen Sada Mangane kadi ko siftini en ko kono mbeɗa yiɗi teskoɗen wonde ɗanngal wona ɗanngal farayse fuɗɗi e fuutankoɓe ɗanle koko ɓooyi kadi mayde e ɗanle ko hunde ɓooyde wona joni fuɗɗi sibu hande mawɓe meɗen heewɓe so tawi en teskima wonɓe nder Ndakaaru ko ɗanninoɓe jiiloynoɓe jiggore hen saahaji ni tan jooɗoro toon e ngan sanga ni enen fof eɗen nganndi ndema ene woodi awo ne woodi ngaynaaka ene woodi kono hatta joomumen jiiloyo jiggore haa jottoro toon so tawi en teskini ɗalle goodaɗe hannde ɗe koko maayanno nden ko eko maayata jooni ko fiindirani ko ɓurodiri ko hay goto anda no ɗum foti ko wona ɗum ko tawde ko peeje jiilotoɗen kadi jiilotoɗen ko sakkude peeje ko goonga kaaldigal ene moƴƴi hakkunde yimɓe hakkunde jiiduɓe hakkunde enɗam hakkunde gollotoɓe hakkunde yiɗɓe nafodirde e nder kaaldigal ngal haaldude heen goonga nde kadi ene moƴƴi mo jiɗɗa rokkude junngo o kaalna ɗum sifama no ngurduɗa mbasa ɗum fenande wonde min gonmi ko leydi faraysa tan fof mbeɗa waawi ɗum ne kadi ko e pergitte meɗen jeeya Gallo Demba Sow haalinino en ɗum naane wi so tawi ɗum waɗi pergitte ko enen wonɓe gaage mbaɗi pergitte ɗe nelda joomum kene tolno a faami 2 million ngaji joyi mbiya ɗum yo rewɗo ha hetto ɗo kono so tawi ko peeje bandiraɓe sehilaɓe jiɗɗen sakkude hannde won jeyaɗo Allah gooto pullo dariɗo hannde e sakkande fulɓe feere kono mbeɗa sikki bandiraɓe ene manki famde ngoɗo erago ngo eri ɗum ko sa yiɗi gona ɗo e leyɗele Amérique sa yiɗi gona ɗo e leyɗele Europe sa yiɗi gona ɗo jiɗɗa wonde fof on ɗon gorko o mona dari hannde omo jogii mbaadi addude e nder fuuta meɗen he rewo e worgo yiɗde wallude ɓen ɗon fuutankoɓe no mbayliri gurdam mumen mbele ɗalle ɗe ene usto mbele basal ngal ene usto hol on gorko eerotoɗo fulɓe e oɗo dumunna fof kono mbeɗa sikki bandiraɓe ha joni ene manki famde ngoɗo erago Baba Mal nana sosi ko wiyete nanka o wi jeyi ɗum ko fuutankoɓe rewo e worgo o faltaki ko daande maayo ngo fof no fotirno yo ngar juɓɓa e ndeɗo fedde wiyetede nanka reeni ko ndema ngaynaka nalankagal karallagal e ngaynaka ko ɗum soomi oɗo nanka te omona nodda bandiraɓe ɓe fof fuutankoɓe fof o waɗi daande maayo nde fof banggue Sénégal omo heddora banggue Mauritanie o suwa e wadde ɗum taw wuro e wuro omo yiɗi arde mum o haalana ɗumen holko ndeɗo fedde yahata holko ndeɗo fedde jogiri holko nde yiɗi wadde kono yimɓeɓe ha joni jiiri Baba Mal tan ko banggue nalankagal ngal ko jiɗɗo jokkude hen goɗɗum ko wona nalankagal ngal tan mbaylandi développement hande ko ɗum woni darde makko so tawi Allah hoddiri omo foti arde ɗo e ndiɗo leydi Farayse so tawi mi juumani haqqillamo juumani elle ko ñande 6 avril omo foti arde ɗo sompude fedde nanka Europe a yide ndege kanko haqqille makko ko 6 mai yalla yoɓe moƴƴere 6 mai omo foti arde ɗo sompude ndeɗo fedde wiyetede nanka ndeke enen wonɓe ɗo ɓe
kala e meɗen nanɗo nde ɗo dande yo ya noto yo